إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا دابي نيتي جوابنا وشنيدو عندما إن هانو كوريدي هاي توكيتنا جون من دين ولوينو ها يورساليدو إن ولنينو حال السبب وجكونا تيجي سبب وجكونا تاجنا. عندما إن ولنا إن شاء الله صفة ينغدا يجي إن نون صفة نيما الجنة. إن فدنا ولن كو حال يجي yitenge wato hala maage do kanyum on hadi kulobe Allah fu wago dana dole sama ko dum kulo Allah andudo Allah kanyum man do wato woyni gite mako ngam dume ngam jawmira won wani en hala yite do hulniri en be maage alquran ha ayaje dudde annabi sallallahu alaihi wasallam o yecci en hala yanga da yite hadise ji mako dudi to ni bi adama o nani dum be bernde yere dum kulnano ngam dume ngam o andi ci'e man do didi jabra wi fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir yebre wore ma ya hore aljanna o yebre wore bo ya hore yite den wala mo andi der men do to yahata jabra o yande o mindana en koddiroje yake jimen fu e do der de jarame do wala mo andi ha sare de yahata. النبي صلى الله عليه وسلم يقول إيمانه فكل ميسر لما خلق له. هو كلام مويفو هو ينتهي هاكو وقدر نام وتكنام. لما نتوني بهذا ما جو الله ولي ويهو الجنة دو الله هو ينام وكوكال الجنة. إتوني ويهو يتبو ويهو كليته من كسران تام. دو ولا بهذا ما أندا وقدر ما هدوم هاكو سالي. إنه نور أندا وتميردا لو ورثة ديالو. dudi he ko do wuy ko de bodde ya hala gare ma ko ya wo ko kallungal non sayyi a'udhu billah eno non ya hal ko do wo ko de kallude bo ha ya hala gare ma la fonda mo handa mo ko wo ko bondal timne do magal ko nasal janna ko kanju wadi bi adama wona tumo do hula ragare ma ko do bono woni ko saali ha ko hoddira mo handa e ko warta bo ha de no timme sabo handa ko kadi kanju wadi en findisinta ko e meden be ayaje alquran be hadisi je nabi sallallahu alaihi wasallam ko woni hala yite do gam ha en tiida en dabbita lawol kisla meden yite ngeno mari inde dudde ngeno mari inde wiete nge jahannam do burna men bakko andi jahannam eno non lawa dum inde yite saqar dum inde yite hutama dum inde yite aljahim dum inde yite as-sa'ir dum inde yite alhawiya dum inde yite to ka patum inde maage on e noy mawnugo maage annabi sallallahu alaihi wasallam yecci en hadithul jahingol wala Abu Hurayra radhiyallahu anhu filir ma ko wi lewru be nange fu wartirte handir yite jahannama yande dangal mana di fudi wartirte hayite jahannama e godo jaman kadi ko naadi kanji bo kanadi yite nanadi fiada rewo be Allah sakko dum man do ha holla yimbe rewobe yide nangi hadu yero rewobe lewru antu yero kanjima daadi hadi woni e non to ni laari mawnugo nange bako yimbe andube hande asama yeccata en be wi nange do buran tamre leddi do be ko watta million e temete tati mana mawnugo nange burata leddi den kanjuma be nange be lewu pat hawte sakkine de yite to holli en mawnugo yite man kunniru accu yimbe be Allah naada yite man bo milliardi diga ko duya fuddi diga yande iblis hunino yeso Allah wi accana majjingo be adama do Allah bo wadi kangel man be to kalmaage pat be wona de yite shaytan ji be adama do panastani yite ge nandi fakange mangi kulnige mawnugo maage do wala mo andi dum si Allah e lugir kayite man ummugo diga fo mo de man do hatta halis maage do wanda sallallahu alaihi wasallam yecci en o wi
to hayre sakkinama ha fomde yiite ha hidde ko hayre man nde yotta lesdi yiite man to duuɓi capanɗe jeeɗiɗi on nde dirtata ɗo hollima ase ɗum dayɗum machine wato profondeur maake ɗo ɗum dayɗum machine 70 ans nam noyi nguli maake bo foti ɗo wonde ɓe sallam yeccen hadisol caahigol ngol Abu Hurayra filleer maako hadisol Bukhari be Muslim annabi sallam wi yiite mon ngeeɗo nge on huutinirta ha duniya ɗo nge ɗon yeɓre woore haggide capanɗe jeeɗiɗi ha yiite jahannama sey goɗɗo wiyata annabi sallama ngeeɗo ma tan mana heyi mana to Allah yangitiranno yimɓe ɓe yiite nge duniya ɗo tan wulanno yimɓe mana heyi o wi nge ɓurnirama yiite duniya ɗo ɓe so capanɗe jeeɗiɗi e jeenayi jeeɗo reeni fayinta to nen to e laaƴi yiite duniya man funa ngeɗo ɓurdidiri yiite nge en defrata ɗo ɓe yiite nge bolwinta jam ena degré man fefere to ko a hoosi yiite nge en defrata ɗo tan on ma sowi man a sowi ɗum hande capanɗe jeeɗiɗi no ɗum fotatama sappo to a hoosi ɓurɗum wurgo ha daraja yiite duniya to ko huɓɓirte yiite man ko huɓɓirte yiite man bo jawra yecci en o wi fa in lam tafalu wa lan tafalu fattaqu nnara allati waquduha annas walhijaratu idda lilkafirin Allah wi to ni on waɗay dede ko Allah wi on ɗo on doogir waɗata ɗo non man ɗo on ɗo tanta Allah nden kam rente kadi yiite nge kuɓɓirle muɗum yimɓe ɓe kaye nge taskanama yimɓe heferɓe bimana yimɓe ɓe kaye on ɗo huɓɓirte yiite jahannama ɓiɓɓe adama e ɓe on aynoɓe yiite bo ɗum malaika e noon na ɗum ɓiɓɓe adama Allah wi alayha malaikatun ghidatun shidadun la ya'suna allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun ɗon dow yiite nge aynoɓe nge ɗo ɗum malaika ñaɓɓe cembiɗɓe ɓe wala enɗam ha nder ɓerɗam ɓe ko peetel ɓe cembiɗɓe bo annabi sallam yecci en ha darode dargal ɗo malaika en ɓe nangata ɓi adamajo yaara yiite ɗo malaikajo goto fu nangat ɓiɓɓe adama ujune capanɗe jeeɗiɗi 70,000 personnes o nangata jungo maako banni o sakkina yiite nden kamɓe on aynata yiite man ɗoɗo to a faami banni tan heyima andugo deedei bone ko ɓi adama tawata ha yiite e dammuɗe maage yiite ɗo mari dammuɗe jeeɗiɗi ɗo bo Allah yeccen la sabatu abwabin li kulli babin minhum juz'un maqsum mana ngeɗo mari dammuɗe jeeɗiɗi e kala dammugal woodi yeɓre nastoɓe her muɗum mana kala dammugal woodi kaza en wayne kaza en o nastata ngam daraja maage bo ɗo ɓurdidiri nguli maage ɗo ɓurdidiri annabi sallama jawmirawo sen yeccen mbiyen jawmirawo waɗɗan yiite ha dargal o wiya jiya yawma idin bi jahannam yawma idin yatadakkaru l insanu wa anna lahu dhikra yande dargal ɗo waddete yiite jahannama yimɓe fo yiyange endo janga suratul takasur summa la tarawunnaha ayna al yaqin on tammi yiigo nge ɓiɗɗe gite to annabi sallam yecci en no waddirtege ɗo o wi yuuta bi jahannama yawma idin la 70,000 zimam ma kulli zimamin 70,000 malakin yajuruna sahihu muslim o wi wadde yiite jahannama yande dargal ɗo nge ɗo mari ɓoggi ɗo wirɗi ujune capanɗe jeeɗiɗi 70,000 kala ɓoggol pat malaika en ujune capanɗe jeeɗiɗi ɗon jogigol waɗu lissafi kadi 70,000 fo 70,000 ɗum million junayon on toon wona malaika en ɗowoɓe yiite man ɗo to ni kamɓe ɗo ɓe accanno yiite nge annabi sallam wi hadisol feere to ni ɓe accanno nge hoosanno dariɓe ha dargal may pat julɗo ɓe tana julɗo pat ɓe ɓoftanno nge dillida ngam nge ɗo mari haaje yande man ɗo yande man ɗo annabi sallam wi nge ɗum mari gite ɓe hunduko nge ɗo wolwa nge wiya wukkiltu bi kulli jabbarin anid wa biman jara ma allah ilahan akhar wa bil musawirin mana banni nge wiyata nge wakkilama hoosugo kala goɗɗo jabbarinkejo mana goɗɗo mawnitiɗo ƴaggiɗo dundar o nanata haala oɓe yecca ɗum haala allah jaɓata be yimɓe surɗinoɓe ɗo ɓe wi waɗoɓe photo walla desinoɓe walla sehoɓe mana kamɓe on yiide arta hoosugo e to goɗɗo laari nder yangada ko woni ha nder yiite wo ɓurɗo hoynenanego yangada mana mo yangada o ɓuri hoyugo ha yiite jahannama annabi sallam wi oɗo mari paɗe ɗiɗi paɗe yiite ha o faɗɗi paɗe yiite man oɗon ha sera na oɗon nder maage ngani maako ɗo waywa kanko wiyete Abu Talib ko paye annabi sallallahu alaihi wasallam annabi sallama ko wawi torango mo jawmirawo ni
toraji mo jawmirawo waɗa mo ha sere yiite wonata ha nder wonata caka oɗon ha sera man ɗo paɗe yiite on oɗo faɗɗi nden ngaɗi ma ko ɗum wayma dalila paɗe man ɗo kanko on ɓuri hoyugo yangada nden kanko bo ɗo yiya kanko ɓuri nawugo yangada to woɓɓe feere bo noyi ɗum woni annabi sallam wi woɓɓe feere yiite ɗo nangi ɗum ha kolkule goɗɗo feere yiite man yotti ha ɓoppi goɗɗo feere yiite nanga ɗum ha keesi goɗɗo feere bo yiite man moɗi ɗum sam wato oɗon nder yiite on citib ɗon nder yangada e nden noy on mawnugo ɓiɓɓe adama nastoɓe yiite o wonata mangu ɓalli maɓɓe goɗɗo wonata bana woni jonta ɗo on nastata yiite kanko bo Allah mawnina ɓanndu maako ha no nanira bone man annabi sallam wi hakkunde balɓe kefeero ha yiite jahannama bakin jahangal balɗe tati ha baɗɗiɗo jawɗo ha yaadu hakkunde balaɓe balawal e nden lare yimɓe yiite Allah tekkina lare maɓɓe man ha no ɓe nanira bone jawmirawo wi inna alladina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim naran kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan gayraha liyazuqu azab Allah wi yimɓe heɓɓe mufraniɓe ayaji Allah ɗo Allah naɗan ɓe yiite kala nde lare balli maɓɓe ɓenni fuu Allah sañjana ɓe lare goɗɗe feere ngam no ɓe metta bone yangada annabi sallam wi en laral kefeero ha yiite jahannama tekkugo laral man bakin piyanɗe capanɗe nayi e ɗiɗi piyanɗe capanɗe nayi e ɗiɗi on tekkugo laral man mana to a seekan laral man a forta ngal tawa banni on o wi ñiidere yakkirde kefeero bana hoosere Uhud bo ɗum 1077 métres on towgo hoosere man wato 1 kilométre quelque ko banni on wato mawnugo yakkirde kefeero e nden jooɗorde kefeero ha yiite jahannama yimɓe heferɓe ɗo ta'aneɓe limse yiite mana limse ɗe ɓe ɓornotama ɗo ɗum yiite wa qala taala wa sarabiluhum min qatran e nonnoon ngafaleji maɓɓe o je goudron e nandi goudron je wiyata ha je duya ɗo ɗum hunde on banne bamwa tekkunga ɓalewa kurum to banni je wonta ha yiite bo je yiite on to ɓe ɓornama limse goudron ɗo heɓa no balli maɓɓe men jeɗira yiite boɗɗum nden ɓe ɓorne limse yiite bo fay ɗo ɗum e koɓe ñamata koɓe yarata ɗo bo ɗum ɗo ɓurdidiri ha yaakeji maɓɓe kala ko moye pat be dedei yangada mum e nden ñamdu man bo na ñamdu nafooru wato ñamdu je bone on piyagol kaccugol nden wato buubo mettuɗum nder man ɗo zaqum Allah wi inna shajarata zaqumi ta'amul asim o wi leggal zaqum ɗo wiyete ñamdu goɗɗo zumbuɗo mana geddo Allah kefeero annabi sallallahu wi wonɗo toɓɓere woore ha zaqum toɓɓitanoma ha duya ɗo da wonnan no ko ñaamete ha duya ɗo pat mana toɓɓere woore on toɓɓiti ha duya no ndu foti kala ñamdu ha duya ɗo pat wonni o wi kadi noyi on yaake goɗɗo mo ñaamata ɗum ha lahira no woni en andi mettu ɗum kano ɗon eno noon jawmirawo wiyen ñamdu woodi wiyetendu dari laysa lahum taamun illa min dari je woni ha duya ɗo ɗum giye on hokkugo mana man ha bolle men ɗo fotawi wurta goɗɗo fof e wiyama ɗum giye daneje a giye tuppe a ɗo man allahu alam irim giye ɗe amma giye ɗon wiyete ha duya ɗo wiyetede dari ɗum ɗon ha nokkuje wakkere désert wato dedei yaake to ɗe kecce man ɗo dibino nde ɗo geeloɗi ɗo ñaama haako leɗɗe man amma to ni ɗe yoori ɗe warta ɗum tooke on kalluɗe ko ɗume memataɗe to ɗum man ɗo je lahira bo en andi kayum ka haala mo feere nde jawmirawo wi ñamdu man ɗo la yusmin wala yughni min juu ñamdu man ɗum tekkinta ɗum nafata weelo mana ɗum je yengada tan eno noon ɓe ñamnete rislin bo ɗo wiyete rislin ɗo bo dedei ko wurtata ha balli yangititteɓe ha heferɓe ha nder yiite man mana heferɓe ko yangititte bone ko warta ɓe man ɗo ko ilata ha balli maɓɓe man ɗo wiyete rislin ɗo dedei ko woni ɓe tafsiri eno noon ɓe yarnete hamim ndiyam gañawɗam ndiyam ɗam man bo na gañawɗam je yiite du yenandi gañawɗam yiite lahira wiyama to ni ɓe ñaami ñamdu man yehi kari ha dande maɓɓe ɓe andi no ha duya ɗo woto goɗɗo ɗeɗɗama ɗo
ɗon no fattira ɓe ndiyam ɓe wiya malaka en hokka ɓe useni ndiyam ha ɓe fattira ɗeɗɗereje ɗiɗi ɓe ɗo ɓe waddana ɓe ndiyam gañawɗam man ɗo ɓe gaaɓa kunduɗe maɓɓe ɓe sembe to ɓe wayli ndiyam man ɗo ha nder reedu ɗam wurtira wakkere les be teteki maɓɓe pat ausubillah ɗo bo na ngam ɓe waɗi banni man ɗo ɓe mayande wato ɓe ɗon jooɗi dow nder bone banni on ha horoy ngam bone ha duniya ɗo kana to saati bara goɗɗo amma ha tun kana non jawmirawo wi o suqu ma'am hamiman fa qata'a ma'ahu mana ɓe yarnama ndiyam gañawɗam ɗam taytayna teteki maɓɓe Allah wi in yastaghisu yughasu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh bisa ash-sharab wa sa'at murtafaqa mana to ɓe ɗaɓɓiti yidego ɓe yidire ɓe ndiyam man ɗo ɗam ɗon bana mbudumri nebbam to waɗi mbudumri ha les man ɗo en andi suɓato ɓe ka andi suɓato to ɓe sa'i nebbam nayi ɗo wodi ko luttata les ɗon ɓalejum ni wato banni ɗam ko ɓe hokkata ɓe man ndiyam man ɓalejam ñidduɗam nden gañawɗam to ɓe yari man ɗo wato ɓedda ɓolwingo balli maɓɓe e no noon wonko ɓe ñamnete ha toon ko ɓe yarnete ha toon wiyete gassa bo ɗum mbordi e mborwordi e kala hunde ñiddude haccude pat wiyete banni man ɗo wato ko wurta ha ɓalli maɓɓe to yardi ɓe bone ɗo woɓe feere wiyata ɗum man ko wurtata ha al awraji jeenoɓe kanjum woni yarnete yaroɓe giya bo ha lakira mana yaroɓe mbal yimɓe ɓe no yara mbal ha duya ɗo wurta al awraji jeenoɓe kanjum woni yarnete yaroɓe mbal bo e non noon ɓe haɓɓeteɓe bo ha tun ɗo na ɓe ɗo jooɗi non noon ɓe haɓɓatake la ɓe ɗo haɓɓama woɓɓe feere juuɗe mum ɗo haɓɓama ha daari e nden woɓɓe feere wo sallalluji on waɗante ko bo jawmirawo wiccen inna ja'alna fi anaqihim aghlalan fa hiya ila al-azqani fa hum muqmahun wana ɓe ɗo haɓɓire juuɗe maɓɓe ha daari ɓe dullule e nden woɓɓe feere woɗo haɓɓirama ɓe sallallu man ɗo waati ha hunduko chen waati ha hunduko wurtira gadduguru wato nden taare mo ha ko majjita warta bana ɗum hoosere on hoose mo sakkini nder ɓundu yiite auzubillah en ɗo janga suratul haqqa e non noon ɓe woni ɓe itte fuu ha tuma ɗo ɓe woni ɓe itte ɓen ɗume jawmirawo wi lahum min jahannama mihad wa min fawqihim gawash wa kadhalika najzi zalimin jawmirawo wi ɓe ɗo mari ɓe itte ɓe cuddaje fuu amma ɗum ɗume on ɗum pat ɗum yiite leeso ma ɗum yiite suddare bo ɗum yiite ɗum pat ngam bone wona e nden ɓe wateteɓe ha nder ɓulli ko wiyete ɓulli ɗo bana ha ɗo e wiyata wawru to amma na wawru ba je duyeɗo de gaawi ton man ɗo ɗum ɗon gaawi je yiite on ɓe wate ha nder ɓilla ha ton to ɓe ɓillama salori ɓe tora jawmirawo usini ɓe wurtine ha ɓe nana hendu seɗɗa de ɓe wurtine wato ha feesi ɗum seɗɗa to ɓe wurtinama ha bal feesi ɗum man bo ɗum ɗon bana ɓe wi ɗum ɗon bana plage ha duyaɗo ba ha sera mayo ton go bo Allah yofana ɓe diga kuje wato ba in ko nandi bana cuuɗi bana buubi ba ɗume kuje gatoje ya ɗum gata ɓe ɗo bo panna ɗum je duya faamu bo je lahira ɗum pat ɗum heɓa no ɓe nanira bone e no noon ɓe yofante boɗɗe ɓe jahe ɗo bo yaha fiɗa ɓe gata ɓe pat no ɓe nanira bone ɓe wi mboodi ko malla yaare to soppi goɗɗo ha ton ɗo duuɓi 4 oɗo nana bone man to ha ɗo ni yaare gata goɗɗo ɓurata minti seɗɗa ko nder seɗɗa ni feewi ha ton ka to gati gadande woore ko duuɓi 4 on bone man ɗo ɗo wato nder wato yengadaji maɓɓe e nden ɗo hattum nder bone man yaake feere ɓilla ɓe ha teteki ɓe wurta e ɗum man ɗo warana ɓe ɓilla man on ɓiɗɗa goɗɗo ha teteki mum wurta to dasa ɓawo e nden ɗo pat bo na ngam ha o maaya e no noon none yengadaji goɗɗi feere ko ɓe mari ɗo bo se Allah andi e non noon wato ha gedde goɗɗe feere masalan goɗɗo to mbarti hoore maako ɗo bo o yengitirte ɗo ɓe ko o mbartiri hoore maako man to ɗum laɓi on o yuwino hoore maako o maayima o hokkete laɓi man je yiite oɗo yuuta hoore maako to ni o wa'ino ɗo hunde townde on o doƴƴi o yani o maayi bo ɗo bo bannima ɓeɗo yengitire ha nder yiite man wa'inama bal tongal o yerɓamo o yana
e to ɗum tooke o yari no o maayi bo ɗo banni man oɗo yengitire ha nder yite man be tooke man e to ɓoggol o haɓɓino ha dande maako on ha ɗo diwa yimɓe haɓata ɓilta ɗo o bo oɗo yengitire banni man ha fodde jonde maako ha yite to muminijo ma to julɗo ma deyta on to na o julɗo ka ɗo ka ha foroy e nden yimɓe yite ha nder ɓe woni nder bone man ɗo ɓe woya annabi sallam wi ɓe woya bojji maɓɓe ɗo ha gonɗi timma ha gite maɓɓe gonɗi maɓɓe ɗo to ɓe waɗanno kombeje to ɓe waɗanno bato dogga nder gonɗi maɓɓe man ɗo dogganno to ɓe woyi banni ha gonɗi timmi ɗo ɓawo ɗo ɓe loro ɓe woya iyam gite maɓɓe ɗo iyam on ɗo wurta ha ton e nden ɓe ɗo nder bojji tora hoynanego bannigo ɓe tora Allah hoynana ɓe yaake man yangada man ɓeddata kala de ɓe tori Allah hoyna pat yangada ɓedda ɓe wiya jotta ka accu ɓe tora Malik wato malaikajo ayno yite ba jamira wiyen wana daw ya Malik liyaqdi alayna rabbuk ɓe arande ɓe arta ɓe ƴoma ɓe tora malaika en zabanin ko en won ɓe ha yite wato useni hoynana ɓe le malaika en wiya ɓe tora Allah on to ɓe tori Allah jabay ɓe wiya ne kacci ɓe tora Malik ɓe wiya hoynana ɓe wato kommalla bo wiya Allah mayna ɓe ɓe heɓa ɓe siwta ɓe jooɗa banni man ɗo ɓe tora mo duuɓi 4 o jabay ɓe yake to o jaabi ɓe o wiya ɓe innakum makisun onon ka on jooɗoɓe on duuma on ha ton haala mayde ka wala ha ɗo ɓe wiya to ne ka jotta kam ɓe lornana jawmirawo kadi ngam wala mo ɓurta ɓe endugo bana Allah ɓe tora Allah goo ɓeɗo tora mo o jabataɓe ɓe tora o jabataɓe yake to o jaabi ɓe ni o wiya ɓe ihsa'u fiha wala tukallimun jeeɗe ba maɓɓe kundude mon ha ton ta mete wolangoyam to diga ɗon man ɗo kadi yaake man kam tammude timmi wato espoir pat timmi jonta ka wala mo ɓe tammitorgo yaake en ka ɓeɗo jooɗi se umali tan ɗo wato peetel ko en foti en wolwa ha haala yengada yiite jahannama to ha ɗon man ɗo yimɓe ɗon feere feere goɗɗo ɗon o yengititte ha ɗon man jisde famarde ɓawaɗo o wurta o nasta aljanna to laati o julɗo e amma goɗɗo mo mayray be diina islama ko o ɗon no wiya ha ɗo man o julɗo oɗo mara shirkiyat oɗon nder kuje shirkuje ɗo ka to ni o mayri banni man o tuubay kam haala wurtugo yiite ka wala to kanjum en wolanno yande haala gedde ne naata ɓi adamajo yiite ha to man ɗo en wolwanino kuuje ko dumnata goɗɗo ha yiite nder man shirku nder noone shirku man ɗo bo yahugo ha malbude ha laranamo ha waɗanamo ha kaza ɗoɗo ɗo ɗum nder ko dumnata ɓi adamajo ha yiite to mayri be banni o tubay ko en lortina dow ton ɗo ngam andugo société men man no woni yimɓe ɗon yahoɓe ha mallum goɗɗo yiya a kanko o yayno ha mallum ha waɗa wala on ko a yata ha mallum a ko luuti yago ƴama diina ma laɓɓina a yaha ha mallum on a hisa ha waɗanama kaza an be hoore ma latule mallum hoore ma man en woli ɗum en woliti yaɗo ni goɗɗo fu mallum hoore muɗum yimɓe acca yahugo ha buude en wonna diina mum be jawdi mum mere ɗo ɗo ɗum hunde on hallude nde goɗɗo to mayri be muɗum man foti naada ɗum yiite duuma ha nder ton to kadi ɗo koyen walani haala sifaji pamarum sifaji e yangada yiite kadi en tokkitinan ɓawa bo haala sifa nema aljanna inchallah assalamu aleykum